Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi mo moɗon bi'eteɗo Abdulkadir Abubakar. Inchallah hande bo en warti be video kesol, amma bo video man ngol latake fere fere be videoji meɗen luttuɗi jippotoɗi nder chaine meɗen je Fasaha TV. Inchallah hande en warti be bolle guda tati ko bo be sawariji goɗɗi dow ko larani haala Facebook be haala YouTube be ko nandi be majum an kam ni réseau majum do ton. Inchallah ko larani social media do ton en warti be video meɗen en wolwan do ton, en timmina bolle meɗen fu do ton, sawariji en dokkan, nden bo nasihaji en gaɗan, nden bo en jaboto ƴami woɓɓe feere, en dokkan bo woɓɓe feere bo muñal dow ko ɓe ɗo ƴama dow numéro meɗen je WhatsApp. ɓe ɗo ƴama numéro meɗen WhatsApp je 694 77 13 90. ɓe ɗo ƴama lamba majum nga acci WhatsApp na lallai nga accai WhatsApp nga ɗo huwa, amma kadi min wayri connectirgo be lamba majum nder ñalle ɗo. Inchallah lamba nga ɓaɗake wartugo dow WhatsApp. Inchallah mi connectiran be lamba majum to Allah lamiɗo yerdi. ɗo miɗo hokka on muñal dow majum inchallah. Ɗiɗaɓum majum bo miɗo hokka on bandiraɓe, miɗo hokka on muñal videoji meɗen yake feere ɗiɗon ngaɗe bo ɗiɗon ndaare, ɓe ɗo ƴama ƴami hedi commentaire, min ɗuɗai jabago ƴami majum, amma kadi inchallah to Allah muyi ƴami moɗon to on gimmi jabaki ƴamol pat ƴamol majum ngol wala fa'ida on. ƴame en ko marɗon hunde ƴamol marangol fa'ida, ngaɗen mi video do kaza, min koca min gaɗa video do kaza, amma ƴami goɗɗi feere ɗo kam gaskiya sai be hakkilo. To nden non fahin bo miɗo hokka on sawari, useni onon derke'en bana am, derke'en bana en am, hamma en am be miraɓe am, ngare en naste kuugal ngal mi huwata ɗo, ngaɗe video lowe ha YouTube. woɓɓe feere ɗon mbiya YouTube na yoɓata cede, lallai YouTube na yoɓata, ɗo yoɓa, amma yoɓgonɗo ɗon be lissafi on. ha be wigon na mi acca waɗugo videoji am ha YouTube, mi wara mi waɗane ha TikTok miɗo waɗa videoji ai nana mi waɗata, amma mi dalila ko waɗi hunde ɗo mi accata waɗugo video ha YouTube on mi arti andugo ɗum hide ko mi anda TikTok. mi waɗan videoji am hedi TikTok, mi waɗan hedi Facebook, mi waɗan hedi YouTube majum na ɓe wonnugo wakkati. to nden fahinta bo ha les video ɗo to on laari miɗo accana on hunde ɗo, miɗo accana on lien je amin je Telegram. mo yiɗi fu nasta nder Telegram majum, groupe majum. to on nasti hatto min ɗo yara kujeji feere feere je min wala wadda ha YouTube ɗo, kujeji da dama sosai min ɗo yara hatton, amma min wala wadda ha YouTube ɗo. wondugo be amin hatton waɗan on keɓa kujeji ɗuɗɗi sosai, on nafitoro be majum to Allah lamiɗo yerdi. en nden fahin ha les ha description majum fahin ko bo ha commentaire majum mi accana on lien page amin je Facebook, hatto ma on abona videoji short mana videoji dammuɗi feere min wala wadda ɗo, hatto min ɗo yara. e non min accana on kujel amin je TikTok bo ha les haɗɗo majum, lien amin je ne inde majum je TikTok majum, page amin je TikTok min accana on ha les haɗɗo, kanjuma on nasta on yaha on abona. komi limtiro fu na on nasta tan fa on nasta on abona nga heɓugo kujeji, ngam to on abona on heɓata ko ha ɗo man ma abone ha Fasaha TV non je ɗo ma abone. inchallah nda hamo kam wakkati mi holla on warata on abona nder maji, laare video ma bana ni. bana mi on lawol na tokkorto on abona ha chaine meɗen je Fasaha TV. arano ana nasta ha ɗo YouTube, to a nasti ha YouTube bana ni waddante bana ni a nasta ha pelle recherche ha dow haɗɗo, sai a winda Fasaha TV bana en laari en windi nda Fasaha TV. to a windi Fasaha TV sai a jippo be hakkilo waddante page ji ɗuɗɗi bana ni. to waddani ma sai a wara a iya ndaje meɗen, a yiyan nda be video ɗo, sai a iya dow ɗo majum a yiyan photo meɗen on hatton. to waddan ma bana ni sai a wara a iya haɗɗo ha yatan bindi daneji dow didol ɓalewol ɗo subscribe, sai a ɓiɗɗa dow ɗo fahin bo a aboni ha chaine meɗen Fasaha TV. lawol ni a heɓrata page meɗen je Facebook, sai a iya dow bindi ɗiɗo je a yiyata nda ɗo. ta yi ɗo ton waddanima Facebook meɗen, waddanima Telegram meɗen, waddanima WhatsApp meɗen, waddanima TikTok amin, Instagram amin. amma kadi to heɓi kai on abona ha maji ɗi fu. to heɓaki bo abone ha Facebook. ton yi dow je Facebook banani directly yaran on ha Facebook meɗen, en de'ita be hakkilo yaranan en ha Facebook meɗen.
to waddima ha page meɗen je Facebook bana ni sai wara iya ha toɓonta ton je sera ɗo. To a yi ha toɓonta ton majum a yi'an nda ha ɗo alima 1 2 3 4 1 2 3 je 4 man ɗo sai a iya ɗo ton follow mana abonnement. Ta a yi ha ton hollete a aboni ha page meɗen sai wara ɓiɗɗana ɗo majum like bana ni. Ɗo on hollete a aboni ha chaine meɗen je Fasaha TV je Facebook. To non TikTok bo na hebrata amin ta nasti ta ɗon ha YouTube majum ko bo ta nasti ha TikTok bana ni. Ta nasti ha TikTok bana ni wara nasta pelle recherche ha dow ha ɗo. Nda pelle recherche ta nasti ha ton bo sai a winda Fasaha TV. Fasaha TV. Directly be waddante chaine amin bana ni. Chaine majum ne hollirte a yi'an chaine meɗen majum nda ɗum ɗon bana ni ɗo. Ɗo on chaine meɗen je Fasaha TV je wakere TikTok. Instagram bo bana ni majum inshallah. Ta ɗo ha TikTok a yiɗi abonugo ha chaine meɗen je YouTube bo a iya ha ngel ɗo ha je holli Instagram ɗo. To a yi ha ton waddante nda YouTube Fasaha TV Instagram liman physique. A yi'a ha je YouTube Fasaha TV ɗo directly yarete ha YouTube. To yarima ha YouTube sai ha abona ha ton bo. Ɗo on lawol ne a tokkorto a abona ha chaine ji meɗen na be wonnugo wakkati. To waddano bana ni majum to lati a abonai sai a abona. Mi holli no warata on abona ha ɗo majum. Mi holli no watta bo on abona ha Facebook. Mi holli bo on warata on abona ha TikTok. Ɗiɗo tati tilimɗi. Ha les video ɗo accana on lien groupe meɗen je Instagram mo mari haje pat nasta ha ton min ɗo wadda kujeji fere-fere laabi ne a hebrata cede dow réseau ɗo hedi Telegram inshallah. To mashallah bandiraɓe ɓawo ndari video man ngol timmi to kadi en jokka bayaniji meɗen dow ko larani hala videoji ngara ekkite montugo video ha banje min ɗon monta ɗo ekkite montugo photoji bana jon larata photoji ha seram ɗo ekkite montugo bana maji useni on keɓran cede ɗuɗɗe sosai be majum. Goɗɗo laran photo on monta o wi'a o yiɗi montanawa bana ni ko con narron dedei ha narrugo moɗon ha lissafi moɗon kadi to on narri o yerɓane dedei no o yerɓante ambo montana on photo mako dedei no Allah muyi. To on ɗon gondi be amin ha chaine amin je Fasaha TV ɗo min hollanon no montirta photoji majum inshallah. E non bo min hollanon no min montirta videoji bana je min ɗon monta ɗo fu ɗum laabi keɓe on keɓran ɗum inshallah. E non ha chaine meɗen je Fasaha TV ɗo bo min waɗini yeso ɗo seɗɗa min tokka noddango videoji non keɓrata cede hedi réseau majum na sai hedi Facebook na sai hedi TikTok na hedi sai YouTube na Instagram na Telegram na kon luttuɗum application wala application je woni ha téléphone Android ɗo je a huwata nder application majum ta huwi bano hani huwire go je ɓe joɓai maɗa ha wakere majum. Mi hollano no keɓrata cede hedi ton, mi hollano bo no garata on wurtina cede moɗon hedi ton inshallah. Amma kadi setto chaine men non nga mawni nga ɓamtake en mari haje pamaruma ni nga yotto nga heɓa abonnement 1000 abonnement en puɗɗa addugo kujeji goɗɗi je ngala gadda ha ton. Amma to nga ɗo famdi banni minima ɗum mbaran amin ɓandu ɗum tappan amin ɓandu ha waddugo irada videoji ko nandi be bana ni majum ɗo. Amma to min ɗon yi'a on ɗo abona on ɗo ɓiɗɗana videoji meɗen like on ɗon windana amin commentaire on ɗon partage hana sobiraɓe moɗon to lallai minima min sena on bana on no seniramin ngam kala giɗo pat to a seni ɗum kanko ma o senete ceni amin minin bo min ceno inshallah. Bana goɗɗo ɗo wi'a to faɓɓi nan andi nanon lotata ñamo ngam ñamo huwata amma to faɓɓi seɗɗa nanon ma yiɗi ngo siwto kanko waɓe lotango to mara haje to faɓɓi seɗɗa ñawo bo lotana to banni majum minin bo on ceyɗi minin bo min ceno to faɓɓi min ceno to faɓɓi ma bo ceno amin chaine amin ngaraɗo mi yi lallai on bari ɓandu sosai ha maga. Chaine meɗen jotta je blokiro on holli nga yiɗanego sosai on aboni ɗuɗɗum nder maga amma je ngaraɗo kam ma min famai mi anda ko waɗi ko videoji man on woni wala fottan gonna mi anda amma kadi min ɗon reni jawabuji moɗon ɗo ɗum ƴamol on mi fe'ini ni me waɗi on yiɗa abonugo ha chaine majum onon bo windana min ko waɗi majum ha commentaire ha les to on windana min faman kadi to ɗum aibe amin ma mi wo'ina aibe amin to na aibe amin bo ngaɗe muñal useni abonné ha chaine majum inshallah. Miɗon yi'a video man bangol ɗingol juuta bolle kam ɗon ɗuɗɗe sosai so tawi meti fottugo kala jumɓare ba fuu en gaddan boliɗe irada ko larani bana ni majum be nasihaji bana ni majum be sawariji no hani a tokkoro no a joɗoro be téléphone maɗa je Android
beno lawol na hebrata hedi téléphone android kala jumare fo min wattana non video ji banani majum inshallah barka meden be jumaare barka en be jumbugo jam Allah hollen wakkati haylala jam ma salam assalamu alaikum wa rahmatullah